assalamu alaikum bandiraɓe on calminama goto kala inde mon e yettode mum weltare artude plateau mon yonta hande comme no min heewi waɗirande onni saaha kala chaque dimanche e huccidde mon e onon yeeɓiyankoɓe mi salmini on kala ɗo mawɗon wonde e wonide min daari jaam mon mi salmini ardiɓe galle o kadi mi salmini technicien amen o Djiby Dieng mi wimo golle ɗe saaha kala ne feewa machallah donc so diwi ɗon kadi mi hokka Salma salmodira e bandiraɓe après min dokka konngol o invité amen Salma mi salmini mi salmitimama Raky assalamtu aleykum awladu Sénégal assalamtu aleykum awladu Mauritanie ko debbo donde cammalle pari fura ngara jiya ko ta jewna arnoɗo salminde on yonta hande inchallah ha yeeso ko lawol Salma ko woni hande kam ene wayno hande a softani quoi e wona haydarde aɗa way des fois famat tan des fois ko il faut ɓumna ko noon wadde mi hokka kadi konngol invité men o Moussa Tambédou j'écris pour m'écrire joom poème aji belɗi machallah Moussa mi salminima jaam ñallema Raky en calmini kadi yeeɓiyankoɓe Ayaw Pili Média en calmini ɓe fof e kuuɓal kala to bandiraɓe fof to mbawi wonde e jokliɓe nden en calminiɓe no mbiɗa ni inde nde ko Moussa Tambédou eɗen jeeya to cuuɗi men to wiyete Guita kadi ko weltade kadi arde ɗo e saaha foof kadi e notitade invitation ma kadi en calmini jogorɗo wonde jewtidi ɗumen en calmini kadi technicien men elle miɗa hettinimo Djiby a jarama a weltanama Moussa donc sans plus tarder hande thème émission amen o ko fate korka yimɓe kaɗa saabu yimɓe nde gandi joni korka ar donc korka so ari noon ene heewi changement ji gonga ni changement ji ɗi ko changement positif mais pourquoi tout le temps so korka tan ari changement ji arta pourquoi yimɓe mbawa wurdude noon e dow jaam kadi e changement positif mo yimɓe gonirta e lewru korka Salma eyo yimɓe ɗe halle ɓen ɗon tan comme par exemple a yi an joni hande ka baɗo sellal wonno ibadu mo yonta hande so lewru korka ari sukaɓe rewɓe foof ko no mani won ayide ko noon ayde aɗa lewru korka mo ko Allah hokki ɗum ko lewru no wayni ko Allah waɗi ɗum noon lewru ndu ko lewru jurum lewru machallah lewru korka moom ne waɗi fayida fof changeat gueɗe ɗe fof ma change a yiyani hay seeɗa nanguere ha tiiɗa e ko ɗon Allah waɗiri noon ko yurmede Allah lewru ndu ko lewru yurmede Moussa anne ko miijiɗa hen eyyi no mbiɗa ni lewru ndu kam ene serte lebbi keddi ɗi saabu so ko hay sa haalnaka sa yi yimɓe tan no paguitotto koye mabɓe haade lewru ndu tan a faman sa yeehe jeereji kadi a andan holkoɓe keblonto walla ni gandanɗa a andani holkoɓe natanta eyyi yimɓeɓe ko paguito ko kadi ko mataw tan ko yidde yiilade tan moƴƴere wonde hende a yiyan yimɓeɓe hankkadin ɓe mbatta julde no feewi ɗon ko gon ma yi kadi banggue ɓornugal ngal kadi yimɓeɓe woni worɓe hen woni rewɓe foof a wattan yiide jomumen kadi pewnita ɓornugal mumen walla mbatta ɓornade ko timmi ma yi jamaji ɗi kadi mbatta hewde ma yi kadi foof kadi waylo eyyi kono noon surtout affaire jikkuji ɗi ni hoore mum kadi ma waylo mais kam so tawino kadi ene wawno continue kadi hayso caggal korka ene moƴƴi surtout banggue a haali point o surtout banggue juulum holko saabi ɓe goppata ko ha wonɓe juulataɓe goppa ha lewru ara yaaɓe koye mabɓe puntata walla ko Allah pun eyyi mbiyatmi tan mataw ko hunde kam ko fotano wonde kam saabu juulngu fotino jomum kam en fotino wonde hen walla ko juulngu ga ardi juulngu ardi eyyi neɗɗo kam hankkadin sa yettima tan a yettima duuɓi tan to poɗɗa julde aɗa foti julde a fotani fadde ha korka walla a fotani fadde ha goɗɗum ni hen eyyi mataw tan ko jumre tan mbiyatmi ɗum walla tan mbiyatmi ko majjere wona majjerde ɓe tawi wallay ko tawde par ce que a majjani juulngu adi korka ka ene woodi korka ka ko lewru ko hirande ha hirande juulngu moom chaque jour ka poɗɗo julde saabu sa juulani a wawi de a juulan ha par mbiyaɗa hoora woni korka ma yahani ala sellani ko avant tout a juulan ha par ne mbawa hoorde eyyi ma koora ha par kadi mbawa julde julngu ko hirande korka ko hirande ha hirande mais julngu chaque jour a juulat chaque jour ka juulo ewa a wawide oppa ha korka arra mbiya waɗa hoorema julɗo so korko ɓenni continue ko waɗanɗa ɗum ala sens wawa funtude Allah funtata ko hoorema te
ko fonno wonde ko fartange ni sabu korka arata ko fewnide jikkuji en ji yimbe be fof wala ko den mbawata fewnide jikkuji ko den mbawata hebbitade ngol non lawol jonno so tawi an Allah wallima lewru korka ndu ari ar futi a tinnimo no fewi a wawi he dañje hen ko heewi a wawi kadi jangude hen no fewi a wawi tinnade dine ma fonno wonde ganduɗa ko ɗon foti wonde point départ o so lewru korka ndu ɓenni mbawa yarude noon hankkadi wona heeɓi point départ ko non ko tampunɗa hen ko fof kadi so yeehi ha lewru korka ari kadi a ɓenni a woppiti kadi wayni jomum oppat wawa wayni a bonni fof ni ɗum woni tan ko wiyete hoorani walla yaafo hen konngol e konngol e anda saɗa faam ɓe mbima ɗon naafigal ɗon fuɗɗori wonde naafiga diwata a juulata gacca ha korka aɗa mbiyaɗa juula gacca kadi koni nana mbanɗa ɗon naafigal fuɗɗori neɗɗo sa fili ka juulɗo juul par ce que ɗon keftinta juulɗo e mona juul ko juulu ngu ɗum passeport o ko ɗum passeport men ko ɗum ɗon ne moƴƴi ha maayi kono wiide mi juula mi sooga aride mi waɗa sellal ɗum hon puntuɗa hoorema gonɗa e funtude hoorema punɗa ɓornoɗa mini jupe waɗa ko welma mini jupe uji ɗi wudduji mabɓe ne bowol crop top en bawuji bone fof ɓe ɓorno so korka ari noon ɓe ɓorno jallabaji mabɓe ɗi ɓe ɓorno ɓe murno kalaji mabɓe ɗi wayno wonano kamɓe ni so korka ɓe ni ɓe meddo ɓe beddo ɗum joni ɓe meddo fof to gonga sa andi ɗum ɗon kay sa andi korka gonga ni ɓornade wona gueɗe yoɗani korka kono woto ɓorno sa paari so korka ɓenni kadi guitta kadi ɗum kadi ala san so a feewa mofta mofta aɗa goni noon mbaɗa lewru korka kam machallah yimɓe mandaɓe yimɓe lewru korka ponki ɗum korka kayno fonka kala joginoɗo pantalon mum mofte wolis ko ɗi tan e molfaji kono a ɓenna garta hen ƴeew sohna Salmata ƴeew mi anda ko ɗum kono ƴeew debbo so tawi ene ɓorni ko timmi ene yonta kadi hankkadi an wona hunde fof suusi dardema wona fuɗɗo kadi haaldema wona hunde fof suusi haaldema wona hunde fof gandanɗa suusi huccindema gue haallaji ma haallaji goɗɗi nini hen ɗum tan wadde nden debbo en foti rentora ɗum hoore mum eyyi min hannde nde garami ɗo nde to bittim ɗo hannde goto haaldata hay goto a haaldani hen non mboɗo timmi kono an tan sin tuuɓ on walla goɗɗum tan mbiyata kam sohna si ɗum mbiyatɗa walla ko jeyata a famata kono hannde hay go wiyani kam coccor ono mboɗo murni ha timmi hay goto haaldani hen ɗum ɗo no moƴƴi ɗum ko jeeɗoyno ko ne wondama e moƴƴi respectueuse neɗɗo respectete haaldata e ma sa fi pestol ma yeehi poɗɗo haalde ma par ce que gonɗa ko taki ɗum an yeewi hoorema ene woodi ewa ne woodi mi yeru goto tan mo dokkami ɗo tan holto jahannomi e oto e tataji he mbiɗa ngabbi e 64 o mbiɗa yaaha joni noon nde yaaha ari an kandi ɗi jahan tan darto joni noon debbo goto jooli hen ndeysan te kadi ko yeeso ngabbi kono ko ɓorni ko fewani hankkadi gueɗe goɗɗe nin hen ko ceernajo goto wino ko o wi hen goɗɗum holko ɓornoɗa mbiɗa ko yimɓe yo daare wallahi joni noon ɓe ɗum de hankkadi yimɓe foof hankkadi yimɓe guiɗɗi yimɓe foof ene kucci e makko nde yaaha ɓoyi nde o natto fewdo jippi jipporo kay o sottike o yahani ɗum gandanɗa kono tolno e pele capannayyi walla pele capan joyyi hedde kono wona hedde 100 métres o jippi ñole sago joni mo tardi wona kanko tardi kongo tardi kadi kanko waɗi hoore gueɗe ga cumci kam so Allah eɗe wiita ha ɓonta ko tuuɓmi anda kono an neɗɗo ni wonde gueɗe ɓornuɗa an e hoore ma a fota wonde sentir a fewata a fewata min tan ɓornima wutte hay so ɗo yetti mi ɓortan mi waɗat malade kamɓe mbiya ɗum crop top waɗat ɗum malade kadi debbo ni e hoore mum wuddu mum en woni fof mum woni fof ɗon wona meeɗe seyɗani sene fof ɗon natata ko wudduma natirta di toon natata jekkoma eyyi wadde yiyat sukaɓe reɓe ne jana waɗa crise en ɓe hay batta sona hendu tan sokkoro e jomum ko kenili hendu tan hen te sa wi ni ndeysan kamɓe koɓe jabotoma mbiyatma ala wona ɓornugal woni neɗɗo ɓe mbiya neɗɗo ne wawi ɓornade ko boni wona neɗɗo moƴƴo mais bon non ɓe mbiyatma kono noon mbiyat ya femme mbiyata l'apparence eyyi kamɓe mbiyata l'apparence bon wala souvent trompose walla gueɗe banno kono ya femme neɗɗo kadi moƴƴo kadi nini hen neɗɗo moƴƴagu makko walla neɗɗo ganduɗa needi makko ene feeñe e ɓornugal makko hay kamɓe haaloɓe ɗum ni wona ɓornugal watta définir neɗɗo soɓe jaaha yiiloyade ligguey joni entreprise mabɓe soɓe ɓornoto pour ɓe ƴette wona ko timmi ɓe ɓornotoɓe soɓe jaaha kamɓene haala maɓe yo haale kamɓe joom entreprise en ɓe haala ɓe foti haalede wiyani foof noon pourquoi kamɓe sa waɗi sellala timmi a ettata ettata ko joom peston kon on mbaɗata di ɗum tagui mayedi an kala debbo tampi ɓornugol muɗum ko worko tagui de ɓorno way noon worɓe tan tagui enen maaya ɗum koye mbiyami ko potmi wiide ɓe ɗum mbimi saabu hay entreprise an ma murnaki ko ɓe mbiyata ko ya ɓorno ko correct
woni hen mbiyama ko ya ɓorno pecco tan min won liggey goto min mbiyano ñanden ɗo en Dakar o on kay sa fiyani minel ma wa liggade toon ɗum ko firti ko gonga ko bande bu kala ene woni kono min mbiyami tan ko neɗɗo gonga neɗɗo liggey no moƴƴi liggey kadi ko suurde hoore mum kadi ko ƴewde kadi an ko an to tampuɗa kamɓe kam won liggeyaji momi liggo kono an won debbo wota ndaar liggey kadi ko jaranma foof kadi wota ndaar kadi an kadi holko perta hen liggey wakude mum e jomum so wima gandanɗa ɗo ɓornugal ngal ko ɗum ɗo namdi an aɗa andi sa waɗi ɗum en tampima walla ene wawi bonnanema janggo e janggo liggey o ko liggey ɗum ɗo wiite ko liggey comme gerde yimɓe ene tottira yimɓe ene tottira comme joni liggoɗa e nokku aɗa hokkira yimɓe aɗa waɗa passé yimɓe aɗa waɗa servir yimɓe wiyete ko ya ɓorno ko gonɗa waɗa sexy taw yimɓe mbaɗa attira yimɓe yimɓe ne mbawa arde pour lan aɗa yeeya hoorema e dow ɗum ɗo te ko kamɓe pour liggey te ya fam kamɓe te an ko yeɓeɗa ko ala no way lewru ma tan jeɓeɗa te ko kamɓe ɓuranma hen tan je in cikkuɗa wadde gasi wallahi kamɓe ɓurata naftare yimɓe nata gardat toon ko wiye ɗo ɓe waji ɓe ɓorno ɗo ko gandanɗa hoorema mbaɗa hay sa yiiɗa yeetama jaaha jeeroya par ce que won toon ko ene woodi ewa te wona ɗum hay sa naati e entreprise uji mawɗi fof sa ƴeewi yimɓe watte ɓe yeeso ɓe woni damal jaɓɓotoɓe yimɓe woni accueille ɓe watte ɗum ko yimɓe gandanɗa joom mbaadi walla joom hewɓe jallede walla joomum ko joom mbaadi taw ko joɗɗo gandanɗa soɓe jiiɗum tan yimɓe ɓeɗe gara eyyi walla joomum ko ɓornoto ko walla ɓornugal joomum e comci goɗɗinini hen kono noon mbiyami tan ko ɓornude goɗɗinini hen debbo ko an foti salade ɗum gonga ni liggey no weeli liggade men liggonɗa ko pour hoorema pour nafa hen ɓesguma kono kadi so tawi kadi gandanɗa ko aɗa liggey hono ɓornotoɗa yaadani diine ma walla goɗɗumini hen mi sikki jarani woni sukaɓe rewɓe ɗi ala fof ko jarnani ene woodi dara jarnani ɗumen de foof ne jarani ɓe ene woodi hay sa yiɓe naggam mi ɓeydanma naggam mbaɗa naggam jarni waɗi ɗum ɗon ɓe mbiyata ko garawol noon saabu darta neɗɗo mo ƴeewoyta ko liggey o on wona neɗɗo wona hokkatma liggey Allah hokkatma de Allah hokkatma sa yaade Allah a yaade bisimillahi rahmani rahim so Allah yima heɓat tan heɓa inchallah kadi wona ɓornugal hokkata ko wasde andude tan hoore mum wasde andude hoore mum ko wasde gomde kadi hoore mum ene woodi ko ɗum sa gomi hoorema andi foof ko Allah tottirta ha ko Allah yeehi ko sattani honko woni karimu honko woni fof so wiya heɓat ɗum ɗo ala kulli alka keɓa ɗum ko tamparan so leeɗa so yaw ay Allah o anda ko wiite yonti ko ene foti o anda ɗum ko foti wonde ko tan wonata so foti wonde gasi ɗum noon de ɗum ɓuri tidde en jeeri kadi so korka ari jeereji no keewirta ni bagasuji moni fof ne somo bagasuji ene sowdoya beele korka mum ne wela kadi a yiiyat yimɓeɓe nden ɓurta hewde jurum en nden ɓurta wawde sakkade yimɓeɓe sakkade en foof konen yaltinte sakkade en te so wona ɗum so korka saabu ɓe mbiyata ko sa sakkima goho a dañat ko sappo nanta ko sappo Allah yettoɗuma ko sappo te so ɗum ɓenni mofta hewɓe jaɓata sakka ala wona anda Allah ne faami neɗɗo Allah tan andi neɗɗo ay ga kala ko woni ga fof mo andi tawi waɗirɗa ɗum heewi yo waɗ ɗum jana ɗum ɗo omo andi tan ɗe waɗiri saabi Allah yomma kono waɗe ɗum pour mi jana ɗum ɗo ɗum ala sens neɗɗo saɗa waɗa waɗiri saabi Allah yo laalumo ɗum kala ko tawɓa hen ganda ɗum tawma hen kono wadde hunde pour mi janani hunde ɗum ala sens di ay lewru korka ko Allah moƴƴi ɗum ha moƴƴi kala nde pinɗa acca tan ko ñamɗa an e ɓesgu ma kumtari kay a ñaman ha kaara ko Allah hokki lewru ko lewru yurmede lewru korka ko lewru yurmede ala fof biyomi hoorimi jana ko kumtimi ala force a jana ko kumtiɗa hay bedda iɗi fof no hokkire hay sinno woni a ala ɗo kumtiɗa sa yalti boole heɓa a hokkere café ɗokkeɗa mburnoɗa fof machallah ko lewru yurmede koye foti continde sabu sa continde gurdam ɗam no way muusini sa yi tan gurdam ɗam yimɓe tiñi muusalla ka tan ko ganduɗa ko goto fof tan hatti koye hoore mum so tawi yimɓe ne ballitiranno goto fof sone wallono mo saɓori ma saɓor ko yimɓe ɓe ballana hen goto hande neɗɗo wawi sakkade walla ni tawma ene moƴƴere korka ara ɓeyduɗa kono firtani kadi ko an ko korke tan poɗɗa wadde ala wona noon de wona noon ko gonga ɓeɗen gandi kam onen korka ha korka mbarata koye mumen korka ha ari joni a mbawi hokkudema 500 mille darde ɓe mbiyema ɓe ñanta ko ɓuuri ɗum mbaɗa organisé ndoguji en mbarmidi keuri ne koyne so ɓenni tawa ɓe mbattata ɗum ala sens par ce que wona saaha kala mbatton mais des fois ma wat wallahi hay soko 6 mois walla 3 mois ha 3 mois mbaɗa hunde par ce que ayi hande yimɓe ne tampi seeɗa wuuro ngo ne muusi tinta tan hay maçon ala hayɗo ñaami ɗum tagi soɓe jii banggueji comme joni par exemple ɓe jii joni hande oɗo galle waɗi janese hay ɓe belto ɓe jaa ɓe dawoya hen ɓeɗa ɗo hande mami ñamɗo
seno wodi wallahi ɗum min mbiya hande mi ñamɗo ayi alum ɓe fof ngara goram mbiyat ɗo won kewi ɗo si bas tan gari tami ɓe ɓasat toon kala ɓe jii bas e tahar ha kala jaaɗo ha 1 heure fof fawon bago so ɗum ɗa ɓe fada battari ndeysan on hay 6-7 ans seɗɗa palade battari wonma te a heɓata Allah wuro ngo muusde ene muusi eyi ko fartanga wontade mabɓe wayno joni so tawi joni ka codannoɗo battari walla gandanɗa an a dugi ha tampi keɓɗa ko hakke temedɗiɗi walla keɓɗa koko hewani so tawi ka codannoɗo sa yeehiɗa joni aɗa wawi joddade jiben gottoɗa ɗum jomumen dogata jaa hen kono pour andinde ko andinema tan sa yi jomumen wawa woppude liggey mum walla woppa gueɗe mum foof ene yaani ene yaaha e nokkuji goɗɗine pour ñamde ko muusalla gurnam ɗam yetti ɗon walla gandanɗa ko gueɗe ɗe foof tiiɗi hande o fof tiiɗi ayani won tanti ko no waɗa konko so defi hunde so heddima o yiiɗa ko yiiɗa rufde o ko rufata o yahamo yiiloyo kala to maçon wawi wonde kala to liggoto maçon woni o yahano yaha ha toon sottoɓe maaro ko yo ñaam so ñamata ko ha laaɓa torke ne keyɗi ko rufata maaro ko yiiloyo wala hay sa yiili ni sa jooɗima tan galle ma tan ma won garɗo biɗoma so tawi on keddani ñamde walla on keddani hirande jarani kadi yiiloyo ni eyi woni muusi tan wuro ngo kam walla ni wona wuro ngo tan ni walla mbiyen kam ko gurnam ɗam kam gurnam ɗam muusi toro gueɗe fof catti pour ñana 1000 francs ñalawma ni ko musiba narullahi ala hanno ko heddi wuro ngo wondama e muusde tellement ko ɗen muusi yimɓe ne jogui haalis de yaari ko banggue koko wuuri so wuurima noon foti ko wuurtede walla ni onan wuurten walla rende kam ndenda e bande en dokke miskineɓe ballon yimɓeɓe fof ene alamo goto taw wonɓe to en hay nogas ala ne yurmini jeeya sagata mawɓe hellifaɓe bittoɗa men e lawol ni ma dow mayluma jenndu mburu noon wiyanma par ce que ala sa sagata ne ñaago hannde ene ñaago nogas koko tampi so korka ɓe mbiya ɓe waɗa organisé ndoguji en ɓe gadda fofte ɗaramande fof gasan haysko korka ɓenni oɗon hattani oɗon mbawi saha kala mbaɗe sahaji walla neɗɗo sa yiiɗi ko joguiɗa ko ɓeydo hayso ko buus sappo joguiɗa feccu waɗ ɗum bujjo nde kawo bujjo e bujjo jogoɗa nden Allah lomtinantuma min de ko hooram gandumi mi somi hokkiri elle ko nen ɓurami jande toon saɗa wiya tan to janggo ko Allah jogui janggo ko janggo Allah ina laaɗum muɗum sa hokki tan ma wasa Allah waɗanma kono mbiyama de min kam janggo wala ko ñaami fara mofta ɗum fo ɗum ɗo hen an ko mofta ɗo ha janggo omo ganduɗa ana heeɓi hande o heɓani hande hokkuma ko gono meeɗe hen janggo Allah di hay ko andata to worso umortoma hay goto anda ewa noon tan kala ko yaltani natta il faut tottitane yalta faut ngay tottitane wawa arde kadi hay so tawi wona hoore ma mbaɗanɗa ni kadi mi sikki kadi jeeyaka e neɗɗagal ni an aɗa jogui ɗiɗol aɗa takku ɗum ɗo rakini takkima walla jeeya goɗɗo ni ene jogui sohla an haade ma moftude ko ɓurno yodde kam ɗo kañum tottaju ma Allah lomtinane kono sa wiide mbaɗa jagga pour haaje mbaɗa jagga pour janggo walla ɓaawa janggo barki Allah hay ndar hay dara jonata des fois Allah testuma di des fois Allah testuma mo ƴeewa an hon genre neɗɗo gonɗa mo testuma e fof ma hande ñalawma goto Allah waɗa hunde ɗo hokkuma ɗo haalis ma tawa jogui sohla mo poɗɗa wadde haalis o de jeeya neɗɗo ummoto ala ma hokkam ɗon 1000 francs tawa aɗa jogui poset ma ɓuuri 1000 francs de aɗa miijo an janggo ha poɗo yoɓoyde suudu ma walla goɗɗum e goɗɗum te anda ko Allah waɗiri oɗon neɗɗo anda fof Allah waɗirimo noon pour yo arema joguiɗa ko hen poɗɗa ɗum yonda 1000 francs ɗe poɗɗa remplis majjata ko ɓuuri ɗum noon pour mbaɗa remplace joɓa ko mbaɗa poɗɗa wadde hen ko yimɓeɓe ɗum ɗum nogui famde heewi sutoro mo heewi sutoro koye ko fate association ngaji ɗini mbaɗa sikki an Moussa affaire gueɗe ballal banggue lewru korka he oɗon aɗa dilla hen cikkum ɗon mbimi noon ya ƴewtidal minen hen seeɗa kadi initiative o e fodde ummori kadi balle ɗe fof dal eyi ɗum kam guila ko adi ɗum ko Dakar ɗo min mbaɗanno ɗum eyi e hol partenaire uji ɗi min jokkodirno jomumen gandanɗa mbaɗa ɗum koye Dakar he e galleji min hen taw ko sukaɓe goni hen gandanɗa galleji ɗon kadi kamɓe ɗion galle ɓe liggay tawi kadi ko ɓuuri yurminade ko jinnaɓe goni hen taw gandanɗa ko debbo halfina galle walla ko way noon dawani hirdani alani hono ɓeɗon joni so tawi doole guimmaki caggal wonɓe toon ɓe ha jangde mumen hay fofoof mum koma ha jaaha nder to noon mbawa yiɗ ɗum tellement hono noon joni noon après Allah walni min kam rawani mi hono noon ko noon tan après hol association goto ɓen kadi ko caggal leydi e nder mum min jokkodiri hen
jaami e galle goto on min hedde bangi kunum ɗo e nder mum eyyi ko nder Dakar ɗo a yahani mabɓe mbadda e mabɓe ko poɗɗon waddude ko ɗum noon noon ko so yeehi ha lewru korko dufanima walla so yeehi ha taski hewɓe joni hen joni ganduɗa caggal leydi goni ene jiiɗa wadde lahiya mais taw ngala toon to waɗi lahiya taw galleji mumen ngala toon walla ne jogui kalis o joni noon jiiɗata ko neldude ga yomana lahiya ayi joni noon soɓe neldi ga nawe hono ga kadi aɗa yiiga ganduɗa galle taw ganduɗa ene eɓe jiiɗi wadde lahiya taw jumumen ngala ɓe toon jogui ngala to mbaɗi ayi ɓe ga ganduɗa ene jiiɗi wadde ngala ayi wadde nden ya fam ko ɗum ɗon woni ɗon jomumen so neldi hono noon mbawa yettoyade hono ɓeɗon kadi walla mbawa hokkude kadi ɓeɗon kadi sohluɓe ɗum ɓe eyyi ko hono noon Dakar ɗo wonno kadi ko wona ɗum ko kadi e wuura men minen jogui ɗon fedde wotere kadi ko min ardina woni association oɗon joni noon min mbi kam ene moƴƴi ko mbatta moƴƴere bangueji ɗi foof ko kadi en ɓuuri yiidede kadi mbaɗa kadi to jeeyɗa ɗo ɗum kadi ɗon kay yooɗini ɗon fuɗɗi eyyi kadi e nder mum kadi yettore Allah min ɗana hen kadi ni koye programme o min goni wadde kadi ganduɗa wode kadi komin ndendini foof ko programme lewru korko ndu min dokka ɗum kadi min ƴeewa komin ndendini inchallah min dokka ɗum fotɓe rokkede ɓe inchallah wallahi inchallah kadi weeɓani sahaji saabu fotɓe rokkede ɓe ene keewa walla holto jettoto wallahi kadi no mbiɗani hannde aduna fof hannde fof ene seeri fof joni noon namdoto koko fond uji namdoto kadi saaha ene aɗa sohli partenaire uji walla yimɓe tan ganduɗa ko joom ɓerɗe ene jogui kalisiji jiɗi wallude yimɓe jiɗi wadde hono ni eyyi hono noon noon so tawi a heeɓi hono ɗum ɗon mbawata an ko jiɗɗa hen fandare nde jiɗɗa nde mbawa dañde ɗum hen eyyi hono noon ha joni oɗon eyi min won pa goto mo jiinomi o wi mo jogui halis omo yinno wallude comme joni naw ɗum pharmacie joni comme ça miskina so ari toon adde ordonnance ala ko yooɓi pour yo walle itte hen soode ordonnance taw no ganduɗa hoorema garda manquera a faami kono noon konko paawo mo testa mo ƴeewa totti waaji goto e nder pharmacie o wiɗum yo faw ɗon kalis o kalis kewɗo o yalti o wi baaɗi ko yo naat baaɗiraɗo wi yummum noon hôpital ni foti opéré o ordonnance arno soode mballu ɗum so paari après ara yoɓe jeeyi ɗum après ko heddi foof appo daltire muɗum après ma arab joni kali waɗaɓe remboursé a faami ɓe mbi ɗum déedéet il faut timma te kalis o paawa waɗir noon de naati wi ponnum ɗo ene ko wadde ko ni on wadde son keeɓi kalis o wadde on ñaama o mbatta pour no poɗɗo waɗirni mi aduna ɗo kalis o tottiram ɗum oɗo ko min wiɗum yo arga ko plan joumi ɗo mbaɗa daara somo mbaɗa walla to mbatta imagine toi on bonnani koye mon te hoorema ko bonnani ɗum ɗo joni mbaɗa ɗum daña hen Allah dana hen saabi Allah a jaa hunde ka jeeya ka biyeɗa watton tan a jeeya a jeyta eyyi kono jomum watta ɗum watta ɗum hankkadi koye haajuji mum i cikkuɗa haaju mum wattata hande eyyi hay koccuɗo kala bal lagdata hay jibi jen hocci lagdata haala ko heddi appel ha joni oɗon noddata yimɓeɓe yo ngar e wallidde men e fannoɗon eyyi saabu yimɓe kam gandanɗa e holto tolnoto tan walla ni hay goto kadi añani ballal kadi walla ko yimɓe mbiyata tan ko nayyi ko kewi fof gañani hooɗe eyyi saabu kala no wayi hewde foof ene jogui tan dame mum ene jogui dame mum kadi ha joni inchallah min ɗen hen ha joni to min gon ɗo caggal tan min jiiɗi tan ko rendinde tan gandanɗa ha e so yeehi haade korka walla ni saabu foti wonde ko law eyyi nano denda men gandanɗa ko yahannoɓe jeere Allah andi so tawi o ɓamoyanno ɗum walla so tawi ko joguino ko foof so tawi o soodiyanno on joni gadda e mum law ɓuuri mbaɗa sa faami gadda e makko law guila gandanɗa ko taw ko joguino ko o yaha o nawiyani ɗum bitik walla o yahano ñalmoyani eyyi kono kadi ɓuuri yodde kadi ko mbaɗira ɗum ko wiyete ko gandanɗa taw ko gadda taw ko wayno maare neeba men gadda sabu sa addi kalis tan kadi en ɗeɓi jiiɓade seeɗa ɗeɓe jiiɓade jomum kalis tan jomum feere koye sa yalti tan waɗe poche mum walla yaha yoɓoye bitik waɗa koye poche de kalis boy hen heewi seyɗani eyyi comme no joni nanɗo jiibi ni ɓuurmi yawaade joni sa hokki ɗum tan joni tawan kanko mo ñalmino joni ko bitik tan o nawtata wona o yobti o arti to wonno joni noon ɓuuri noon pour o hutoro ɗum nawanamo tan gandanɗa ko wayi ñamde walla ko wayi fone yita ɗum ɓuuri eyyi gandanɗa hande oɗo saaha joni en sohla maaro en sohla makkour ni walla café ni walla suukar fof ne sohla ɗum sa soodi tan sa addi tan jomum tan finan subaka tan hutoro eyyi hono noon ko numéro téléphone jogui ɗon pour kala jiɗɗo wallude nodda on walla eyyi ene waɗi hen numéro aji ɗi numéro bon min o président hoore mum e numéro trésorier o aɗa wawi hokkude numéro comme ça yeɓiyankoɓe so tawi kala joguiɗo ene yiiɗi wallude henna walla ene yiiɗi wadde apporté soutien mum yala basi waɗa on contacté direct inchallah eyyi jomum tan so rewi tan to numéro am ɗo inchallah min woni ɗo président o numéro ko 77
796 09 27 mi reften 796 09 27 ɗum woni numéro inchallah min numéro trésorier o numéro on mi nangan ɗum noon kono mais kam miɗen jogui affiche kam mi fofnini hen kam inchallah eyyi ala problème kono hay so tawi tom hay so numéro mo tan inchallah min e oɗon hay min joni min gangol mi kono koye makko jokkodirmi saabu min joni hay ko il faut mi noddamo mi neldam ko woni ɗon saabu kanko ɓuuri ɓadade ko kanko wawata yaade ni e nokkuji e sooda adda hokkire eyyi saabu min hoorema hay so ari to am ɗo mais to makko to sakkito saabu kanko ɓuuri ɓadade allahumma amin ide mono ide moƴƴo machallah kadi hono ni ko bon sikki tan neɗɗo kadi neɗɗo fof ko fodde ma tan mbatta kadi cikkumi goto fof tan so waɗi ko foti wadde ko tan tampere watta o wi min hami heewa tan nde mi walla ala neɗɗo fof wawi wallude wallu mo saborɗa o haydara yawnande min fana famɗani temen nayyi famɗani haydara famɗani aduna hande o haydara famɗani saabu min fana o joni adda goɗɗum e goɗɗum gasi haydara ala dakar ɗo wayi yiɗɗo hirani wayi yiɗɗo battani wadde kesi eyyi kadi hono ni kadi ko so tawi kadi sa noddi nan ko wayno dental ni kadi ko hono yimɓe so denti tan mbawa wadde hunde kono min tan walla an tan e goto wawa kono so tawi yimɓe denni dole munen dole donc wallahi ene mbawi wadde hunde l'union fait la force kadi korka sa ƴeewi ene muusi sa ƴeewi korka yimɓe ne jeeyi ɗum ko balɗe capantati kono sa ƴeewi korka est ce que korka ɓuuri wawde ñamede ni wadde dépense uji e yimɓe keddiɗi ene hawni korka consommation de sabu moni fof ene yiɗi sodde moni fof kala ko hakkille mum miiɗi ɗum cotta te a ñamata a ñamata seeɗa ñaama ɗum noon wadde nden galleji ande jibi jeeyi moƴƴi tan ko mayde wadde hon galleji goɗɗin hen ene moƴƴi yimɓeɓe ciftora galleji goɗɗin hen gandanɗa ngala doole ndeysan walla ni holko kewi ko jiiɗi gandanɗa mbawa wadde joni noon ene moƴƴi kam yimɓe kam ciftor ɗiɗon galleji walla kadi joguiɓeɓe kadi mbawa kadi wallide kadi e lewru hon nduɗo allahumma allah nemo walla newon allahumma amin inchallah donc en yettima e fin émission men Moussa mi occuma tan waynodira e bandiraɓe sohna Raky mi weltima e invitation e garalam ɗo kadi mi weltima kadi nde balluɗa kam kadi dokkuɗa kam fartange kadi wawde kadi artude hen eyi saabu ko juste tan pour siftinde yimɓe tan ko hono ni lewru koor kam yimɓe ne mbattu hakkillaji no fewi kadi yimɓe fof potani yimɓe ne poti wallitirde côté oɗon kadi yimɓeɓe gandanɗa ko hono ni tan mbawata wallutirde sona ɗum tan muusan sa joguima tan gandanɗa a hatini hoorema tan muusan eyyi en calmini bandiraɓe foof kono ɗum ko kadi en calmini yeeɓiyankoɓe foof en calmini ɗo musidɓe e goppani hay goto kadi a weltanama kadi en beltanima kadi sohna Salma e technicien men Djiby en calminima jaamo ñebbe o machallah a jarama a weltana Salma annene kongol ma cakkitiɗo e plateau men eyyi ko noon tan yo Allah waɗan en jaam tan joomum amin Allah hokka en ɓerɗe no mbawɗen waldirde koye meɗen Allah hokka en muñal inchallah ko noon tan lewru ndu ko lewru wandu fayida wandu barke kala ko ñaɗen fof Allah ko hokkata Allah addata heew inchallah yo Allah waɗan en jaam joomum onon jarro oɗon jaafo mi yarrima mi yaafima eyyi mi ummoɗo mi yaha mi salminoya debbo kawam ala debbo mama wona kawam ni ko mamam koɓɓillo Seydi Gueye joom maaroji belɗi mbaɗom ceebuji belɗi machallah kono kaari kay mbaɗen ɗe maaroji ma ɗi hamin jewna ɗumen so Allah hamin jewna ceebuji koɓɓillo Seydi Gueye a wiyama Gueye a woni ko heewi ana joom galle ma Abou Gueye a salminama ane cuholol ma wassalam à prochaine inchallah a jarama weltanama Salma ko ɗum ɗo wonno hande émission men yimɓe kaala ko fati lewru korko ɓaari korko fandima kadi hamin jallo hamin jafno kala heeɓiyanke émission kadi e Peni TV e mbiya en mbattani kadi mo wuuri yalla hokku yimɓe nadde hen e dow jaam jalta hen kadi alhamdoulillahi rabbil alamin mi salmini Diary Ndiaye to ha to Mauritanie ɗeɗo balɗe kam Mauritanie naɓe jeymo ɗeɗo balɗe kam o wi ko artata kanko Mauritanie wonta o wonti Mauritanie naajo donc mi salminimo to woni gara mi wiyamo yimɓe jewnima hankadi artu saabu Sénégal naɓe jewnima plateau yewnima kadi ko noon tan yalla hokku en jaam kadi moni fof yo wallu bandu men saabu neɗɗo ala fof sona bandu kadi posuji ɗi potani moni fof yo yurmo neɗɗo saɗa jogui aɗa hattani wallu bande saabu ballal ala fof ko usantoma so haydara wallahi ɓeydet tan nena noon tan donc on jarama ha ɗeɗo balɗe inchallah so hawre welede Allah
on ramadan mubarak